huunde fof ko laati banggal lewru ramadanu ndu nenno wonko faamay muɗum eywa fa ham min nani ɗo toɓɓere wonde gasen ana ñuuñe e ley guennidi e ley komi gari ɗo ko saabi wiyama banggal ɗu woni woteji meɗen ɗu woni hawjotoɓe huunde fof ko watta banggal woteji meɗen ɗi e haltunama ɗu woni hoorejo ɓe mbiyan tan neɗɗo ko conseil islamique neɗɗo muɗum goto kañum waɗa hoore majju eywa komin paamini e ɓeeɗo ana komani banggal arsila mako wiyama woteji ɗu gari ɗum duɓe naati muɗum yalla sere majjum yalla ana yaata bisimilla min naati jaati naati hunde o sana faami ho conseil islamique kañum woni fedde arsilam en minen immiso min dari hunde fof ko min jii ko yarta e diina fo min kolli laamu min kolliray seese du min gardi e maɓɓe sembe ko wana ko allah ko on ɗalam na jokka ko mbiɗum fo min mbinoon soobi alislam en anndama joni wiyama woti waran fa waɗa jama an ɗon ɓen woni hay bawɓe hono kibaru woti o ɓen yimɓe wana alislam en ɓe tanguni yimɓe hewɓe ana parti politique ngaji ana hono ko wiyete société civile ɗum woni avocat en e juge en e droit de l'homme en ɗi fo eɓen alislam en ɓe du jokka yimɓe diina en ɓe fof kawrutoto so dokke neɗɗo goto chrétien en ɓe e alislam en ɓe ɗum ka hawrinte so neɗɗo goto hokke inde ma ley hen min naati jonno min mbi joni hunde horako mum omin nangga soke minen kay somin naati e woti min narata fa min gara min jooɗo jokka woti ana waɗa won kaalis ko ɓen dokkete na waɗini ittini noon min naratam woti o fa focca hono ko anda e leydi ndi ko ɗum wajibi sana yoɓɓe neɗɗo fo doɗɗo dow leydi ndi tawi an laamu to leydi ndi min dokkete jokka kabaru mum fo e junngo ma woni saabu président on woni dokka leydi hoolare mum fo e junngo mum woni so leydi ndi an naata e wolde kañum nannata ɗum so an naata e jam kañum nannata ɗum o jomum so ana waɗa ana hokke leydi wajibi sana arsilam en ɓe daro kolla anniye mumɓe e hunde warre ɗum wonga no laaɓiri tal hono ko wowa ko minen ka somin naati hen fo ɗum ka wajibi ɗum ka ɗum ka ɗum waytoto saabi ko anda ko ɗum woni seni o ko nandi e muɗum en ko kawruna kuɗɗeji jama o neɗɗo fo anda ko waɗa sowona so on nani ɗam mani gañi laadi joɗo dow yimɓe tawi no joɗiri ni laaɓay foccay garɗay min mbi minen min diinanko nenno joɗɗoɗo o joɗorto vraiment laaɓal tawi tuundi fo wala neɗɗo fo mo jama o fo hawri e leydi ndi so suuɓi fo on jomum tawi kañum joɗɗo tawi wana jawdi mum joƴƴini ɗum wana batte hokki yimɓe kañum ɗum joƴƴini ɗum wana yiilo baggi ana piye cereeli ana puufe sukkaraji ana dokke kuɗɗeji ana tisorgati an ɗum wawata hemde leydi ndi leydi ndi ana mawni ni ɗum leydi ndi laamɓo sowno tala teddindi leydi ndi e leydi seeko amadou en leydi diina noon leydi tubal noon fijo e baggi e cereeli tan wawa hemde leydi ndi neɗɗo so an hokke leydi ndi fof tawi joomum yo koolaɓ ɓi adama dari ɗo darani ɗo diina darani ɗo suudbaɓe o joom laaɓɗo mo kuɗɗi mum ana laaɓi kam o hani soɓede so hokke leydi ndi wona fijo hokka o heɓata leydi ndi min mbi jokkam min naata tan e hunde min daro min kolla jama o ko hani wadde jama o fo immo daro mo winday inde mum a windayno inde ma fof mbinda anda konngol ma won hen kabaru suudu baaba noon heƴi joni kay ɗe jooɗi tan woɓɓe ana gara ana jooɗo no jirri fo jokka gara ko ɓe jiɗi fo ɓe cammina dow ami wala ko mbawɗe min anda no juɗumno tawene no kalta tan an woni seede an caati a joƴƴini joom a wotani ɗum a joƴƴini ɗum a wala hucca goɗɗum kasen ɗum hana laatata minen min naati hen effectivement keɗaɗo amin o kañum laami kabaru muɗum minen kaybata woteji warna no charia wi ni guyka fati waɗe hen nambara fati waɗe hen yurku ngaji e kuɗɗeji fati waɗe hen non tawi ana laaɓi tan neɗɗo fo joɗɗo fo tawi a joɗiri walaɓe ɗum woni ko darte mais ɗum
wajib bi leydi fu immoda fati jabu leydi sud ba mako watte hen ko an hal ma wala jama o and jana joodi and daro fa nanga sudu ba fa nanga leydi an ala hinni ala jokki beyma e kudde ma a hilla ka yaata wote hal ma wala hen o de fore en sun hawre ma nangete ngade ko jidi sabbe an leydi ndi anda ko woni hen dum hana lata kongol wal han tawede leydi maade ne fu jotto fu tawe onon joddini joom ne fu joodi fu tawe holare mo won dum wajibi di be jama o daro immo daro sabbi hono ko ngatten so eden ndokko kudde de goto fu hilla goto fu haaja ka sona nyande wote wari tam yaama yim koy seeda jehi ngado wote leydi sama mo hokkama joomune non e kala watta non minen min naati hen be ndarta jama o du jama o immo daro wana hono alislam en be kaybata wote tan timmi non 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 immo don daro don bindon inde mo nangoyon ereji bo don hono ko wujurte ko ewon du ne fu mo kooli don kola do mo mir don joomun an way gondudde leydi fu goto non joom hanka senga ande hono yurku yurku ni en ga nan hokki ha ko en sukkaro en nami waymi do mo hokki balon balon laté do mi wadi di fijoji tam mi wadi jokam jayri jamami nangi leydi mi lati député nam nangi leydi mi lati maire mi nangi to ko mi yewi leydi leydi fi tani no en ma wonan dum wala so be wadi hunde jama o daro nguy ka timma toñangi timma njangu maire timma jama o anda vraiment ngoanga kanyum kanyum woni hunde kanyum kanyum darnata leydi wana pen e fijo dum woni ko laata dum woni ko waɗi so minen min naati e kuɓɓe miɗen jiɗi du so Allah jaɓɓi leydi ndi ndi wayi to onon non wayri no wordi joni ni ɗum iwa juge ana jooɗi no yiɗi fu ɗum watta mo yiɗi fu udda mo yiɗi fu yanan e muɗum mo yiɗi fu teetan ɗum jawdi muɗum ose foore ana yiilo gaɗɗo yiite mo baɗa yiite fu o jukkan joomum ko yiɗa ko joomum yiɗi fuɗa maire nde joƴƴina fo kañum dow jokka wayto jokka laata honno rawande ladde ni mo heɓi fo sammina ɗum hono wiyete helan dande mo ɗum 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 sona watta e leydi ɗum wattata sona jama o haqqe mum o immo daro an min joƴƴinima minen joƴƴinma sembe ko joguiɗa ko caggal ko Allah ko minen dokkuma hoolare nde minen lukuma nenno on joomum sa joɗori moƴƴera min joɗɗa sa joɗorta ko ɗum min imminta ɗum wajibi ɓiɓɓe leydi ndi narono ɗum mais so en jooɗi en goto fo halta hunde fo ko wotete en killaka sana ñande hono wiyete ene jokki yimɓe ni en tan wiyama wote on goti wiyama jooɗe on jooɗi timmi on daaray faamu fo on daaray kabaru fo e hunde ɗum gasata wiide du jokka a alsilamena juɗɓe hana natde hunde yo politique noon non hunde yo politique politique so kañum moƴƴinde leydi ndi jawdi leydi ndi e junggo politique woni hunde fo ko woni e leydi ndi fo e junggo politique o politique o kañum moƴƴinta ɗum so leydi ndi annata e watte politique o nannata ɗum so annata e jam politique o nannata ɗum hunde ko kañum hunde fo ko woni e leydi ndi fo kaɓaro mum politique o gollata so on jooɗi on mbi yo politique on deƴƴini e onon ne jokka ko gonɗo non non ɗum hana yopperede ni hana yopperede ni fe hana yopperede miɗen andi famde ɗum newakide fuɗɗode ka jama o famata yimɓe ɓe kala mamu diko ɗum darta yalla laamu da goɗɗo mi darta laamu fe min ko wimi ko mi darta laamu mi haajaa ka laamu mi lamta goto so Allah jeɓi hono laamu ni en ka min kam gariba mi hedda toon gariba du hunde fo ɓonna kam du touran ɗum garɗo famɗo am garɗo mi bama fa joni dumi gariba ni mi jonno wajibi gonga kay gonga jama o daro min daronno gonga ɗo gonga woni fo gonen ɗon ñangu ko woni e leydi ndi ko rafi vraiment e foccitade e gollirde hon wiyete laaɓal ko laati a dara fa laato neesu leydi ndi ko ɗum ƴiwa e leydi ɗum ka wajib ɗum ka haaɓo mum min gaɗa fa ɗumin kaaji so Allah jaam inchallah alhaj e banggal woteji ɗi nenaara mil tawe oɗo mbawi laɓɓinde ɗi faɗi laaɓa so Allah jaaɓi inchallah min laɓɓinan fa laaɓa saabi so gaɗi ko min paamay fo min daro min kolla koɓe gaɗi ko gasahi wana ɗum woni goa abbata min joɗta ko ka fa hunde jiiɓe tawi miɗen jooɗi mbiɗen andi kamɓe soɓe anda ɗum minen mbiɗen andi ɗum wona jama o tan lamdoto min wona hoolare jama o tan woni dow andi mais lamɓa sobon taala tagguɗo min o kañum lamdoto min
mun fuko bi adam holare fuko dokkata fu alamdo teddo suba mi ngodi ni dum nanno min jabata jipe abada tay mi den day dum min nari hunde goddum antom antayka e leydi de joni nuku fudum nanta fitna immi fu atawan albalaw immi fu ataman kabaru politique no woteji e ko nandi mudum mi njotta ko leydi ndi fa yimbe parti politique ene yimbe politique ene be pousa leydi ndi be manna leydi ndi tammi den joodi batte lam mabbe no do wadi so min bi jokka min darto min ne ko ami kono fu min jeewa min char keppo fu heba mo jama o subi fu on lam mo heba ay du njo ko kepla ko bon lato dum on arsukma mais wiide leydi ndi ka be ngaram fa e pousan be naata fitnaaji be immina e leydi tawi mi ndari do min jabata to Allah jabi watta to Allah jabi insha Allah dum nanni min hunde wana fami ngotane minen ko no fa voté e wadde tawi fitna wa e leydi sabi yimbe politique MP dum jiita fusi fu kambe pousi to bala wadi fu kambe ngadi neɗɗo fuu yii ko waɗi e saralaji ɗi e tattaliji ɗi fo nokkujeɗi fo a yii ko waɗi hen jamma e ñolma ko watte ko fo ana yii nenno haana haqqilante e jooɗon ndoomo fa ñande bonjinde nden immo toon fa mbi an jokka on cakkam bone gila waray kila joni min darto hakkunde mabɓe mi kolla ɓe golloo fo gollira ngoonga so a wardi e ngoonga so jamma o hoolisima a ɓamama timmi leydi ndi fo jokkede ba duuɓi joyi nin so a moƴƴini a ɓama goɗɗum kasi ɗum duyo joyi duuɓi sappo ka wona fay wonde so Allah jeɓɓi mais wiide min joppa leydi ndi fa ɓe gaɗa ɓe pusan ni ɓe bonnan ni ɓe jaaha ɓe gaɗa ɓe mina balawuji e haɓoji e ko timmata mbaɗa non ɗum so Allah jeɓɓi watta e leydi mbiɗe darto goto fo du mon fo immo daro wote ya woto ɓama kartal ma ɓama gaɓe gaɗe recensé jaaha mo jiɗɗa fo gotono jonno wana haɓ wana firinde wana goɗɗum ɗum watta fey e leydi ndi hunde fo tawi ana waɗire ana laaɓi tan ɗum watta so leydi barkina leydi ndi sona so yara gonga fuɗ gonga wala fo barke wala voilà barke wala alhaj nden no faham banggal woteji ɗi saabi a yi sa taykima yimɓe ana panɗi ko yaltata so ja gotoya saabi eɓe gaari kananke o somo witta neɗɗo fo o yiiɗo o halfinta nokku o fayi so wata so tawi o yiiɗa gañuɗo o nden no huncanɗo o joƴina goɗɗo nden no ana ñuñe du kanko kananke nokku fo nde ɗo o yiiɗi fo o joƴinta onon ne onon mbi onon kayɓata banggal woteji ɗi yalla dabaroma e jogan ɗon minen ɗon woni ko o wala sembe muɗum o watta o neɗɗo goto tan mo yiiɗi o watanan joom so won jama makko on jama on wawi wiide jama o yaha wotana e maaki mais mo yiiɗi fo o joƴƴina ɗum ka o wawa sakko o waɗa so Allah jaɓi mo jama o yiiɗi caggal ko Allah ko on joomu jotto kono wiide min woni laamu jokka mo jimmi fo mi joƴƴina joomu a non ɗum ka so ɗum noon fo ɓe jattata min hen gila joni e minen ka so minen ɗonni ɗum ka watta so Allah jaɓi mo jama o suɓi so Allah yiɗani on joomu on jotto weeli mo welaji mo fo on jotto eyo kanko o laami leydi ndi sarɗi makko timmi o yahan mais o jeeya leydi ndi sakko hokko goɗɗo no ɗum ka wona haala feydu eyi mi faami sanne faham e banggal woteji ɗi aɗa anndi série aji ɗiɗi keewi hen sanne no yimɓe heewɓe woɓɓe kasi wonɓe hen saroɓe ko wona ono saabi ɓen du ɗon ko wattata banggal juge na e ko nandi e muɗum ɗiriji ana mbawi yaade e muɗum so tawi o du o jiiɗi fo nena ne mbawi faabade ɗum fa tawe jooɗo yalla ɓen yimɓene yalla hono hakkille moɗon wuri e ɓenne minen ka ko noon fo minen caggal ko Allah ko minen e jama gondi te nandi leydi ndi ɓe alsilama en noon nokku fo ɗumin daari min gulli min mbi hey jama immoɗe fo ɓe immoto somin paama soɓe gaddi ko wona gonga min immoto min daroɓe ɗeɗa andi somin daariki du leydi ndi fo daro e so leydi ndi fo daroki leydi ndi fo daariki wi noon min jaɓay ɗum komin jaɓay koko watta jonno min carata ko wona gonga neɗɗo fo mo leydi ndi suuɓi so wi o jaati min andi wallahi o jama o mun o ɓuuri hewde o jama o suuɓi joomum ko wawi latade fo caggal yo ɓi leydi ndi fo min mbiyata no joomum jotta ko no ɗum kamin natta ɗum kamin natta mo leydi ndi ɓay fo mo ko joomum wawi latade caggal ɓi leydi noon yimɓe leydi ndi kañum en cuɓimo ɗum ko Allah foti joomum laamto
bon do ka fa ande jom ko wadi ko yalla na wayna wawa na dum ka jama usar mais hono wiide joni ka batte alamude goddo mo heba hunde yurku yurku wadde jokka fudde juge en na yimbe mbayta hono ko woy wadde ko dum ko min bi waji dum daro so dum non ko sabe an wote noddude jama o so bama milliarduji so wada wote naton li tu mbayl ton dum nen ko wata ko fulati mais non pourquoi edo wadde do wana jahil non so dum non ka be watta wote iwa e hunde tokko jaho iwo e lam o fu notta goddo wi haa tokka ndugam jaho ay hokki ma tokka milliarduji ko wate wote ko wade goddo mais wote wade milliarduji ngade dépenser jama immo daro jama nyalla e nangi an wote an yaa warta o wada ko wobbe jaha naas le tudum mbayta dum fu ngada ko yidi anno dum wa salata dum ka gaddo fu jomun yi ammi soala ele era jungo mi hala ko mi ngatta jom ala nen min pamiru en arandi e bangal yimbe wotobe e hodum won ko bawda wiide be yalla e fu e be nyalta be nyaabe goto nyande mudunde e dalil duhuma en dokkataabe fa tawe so be ngoti on neddo mabbe o be tewta pay pay o so hebi tewe goddum fu wala ayo neddo salam ini leydi ma yo leydi ma non tuni arzukuma on jeeda on dimeda tuni alhalima fu man yo malie ɗum wiyete mo laatade malie o wana kardarte o tan on gulliji an ton jeeya jeeyede leydi ndi ana wajjambini ɗum e maɗa leydi suudu baaba noon suudu bamma so hawrti reenti ɓe mbi haya kaalan haala suudu bamme an sa a yalti ɗum a yeehi a tuurti a yaltini hoore ma e suudu baaba ndu ko gonɗa a ɗum woni kabaru on leydi ndi kañum woni suudu bammen en fof wiyama jokka ɓiɓɓe leydi fof kawre kabaru suudu bammen kaalden haala muɗum ƴeewen jokkama kooliɗen kalfinen kabaru suudu bama ndu fof e jungngo joomum an biɗɗo jokka ɗum haalama wala hen e ko gonɗa homo yaltima e suudu bama ndu wona an cahiɗo aɗa jaɓa jokka suudu bama ma kabaru haala muɗum wiye an a yaltinama en aɗa jaɓa ɗum caggal a cahiɗo non kabaru leñol ma kabaru suudu bama ɓe jaltin hen fa laaɓa tan bon wote o wona goɗɗo yaltinte fayi goto yaltinta gaare ɓame ɗereji moɗon on fu o pottu gonɗo bama ko o goɗɗo teningu o gonɗo mi anda kiiɗal o fu o pottu jokka jama o fu hollete ei ɗum on fu on noddama for suudu bama suudu bama mum jokka kaalon haala muɗum cuɓon neɗɗo koola mo dokkaton suudu bama an ɗum so a wiwana haaji ma na goɗɗo waɗi hukkima sukkaro seeɗa na atte seeɗa an ka a yaroyi ɗum a yeggiti ɗum ka fi yalla ana waɗa o joomum yo cahi ɗum o joomum wona cahi wona cahi neɗɗo ka ana haani asa killifa kabaru suudu bama ana suuɓe fa joƴƴine koolaɗo jokka hono subaka suudu bama ndu laatto tawe an haalama wala e ɗum ɗum suulinayima ɗum hunde a hillata ɗum ɓiɓɓe ma etaniraɓe ma fu ɗo garta ha ley hen an ley hen a rimama ɗo o ndimeɗa bamma en mammiraɓe ma fu ɗo an du ɓiɓɓe ma etaniraɓe ma fu ɗo kamɓe ɓe joppanima leydi ndi ana moƴƴi an du ana haani joppana taniraɓe leydi ndi tawe moƴƴi leydi ndi ana moƴƴi ɗum haani suwo suɓulla mum ana haani nanngude neɗɗo yaada om killi faaɗo annduɗo hunde ndenno jama o immo daro honno mbirumi ni ɓe jaaɓe minda inɗe mabɓe kartan mabɓe ngal ɓe nanga ñande wote ɓe jaaɓe goto hen fati ɓe nanga kaalis e junngo neɗɗo neɗɗo ndimako ma a sottata ɗum voilà an a dimo noon leydi ndi an doɗa hen yo suudu bamma noon goɗɗo wara hokke temed ɗiɗi fa jaaha gotonaya joomum non fati wan ɗum ɗum sa a waɗi a hoyni hoorema non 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 hoyni hoore haala suudu baba goɗɗo waɗi hokkima temed ɗiɗi tan mbi an ka bon temed ɗiɗi an heƴa yaa fati hawre ayi fati hawre hen feyi na an ka yaa ƴeew sa ƴeewi fo ƴeewa ayi nokku o nokku mani haya bisimilla jokka nokku sa yeehi sa woti ɗum fo gara jokka kolla kam fami hokke temed ɗiɗi na temed nayyi an ka ɗum tan an heƴe suudu baba o joomum yo neɗɗon non ɗum ɗum haala joomum aɗa hoyni aɗa yenne tawi anda non haala suudu baba a haala yartude hen aɗa haani daroɗa hen ko woni annie ma ko kolla fa o kaɗɗa mo jiɗɗa hande o so o heɓa ngal koyngal o heɓa
garowol peut-être mais andema o ka kol so joomu mo jidda o waawa laata de president joon ano e partement ko heddo majorité suba mais adaro renka hono ko andi da oga kolla andema mo ka fati goddo wala so soirre ka fakkete dum tan timbe dum an hedde an no dum en darta jama o vraiment jama o yalta yartira andi kon e dudde de kon e wonbe ete daaka sebbe en nokkuje en won ko parce mi le jokka do ngobbi do mi ka haaja wala no on wonda fu abi leedi on wonda fu yo leedi mate do wonda fu a won hakke droit ma wala won ko ala hanti e hunde an do lamde da kala koma ko ma su jiida bureau de vote an nokkuje def hollude jokka abi leedi yo droit ma ala hanti hen sebbe abi suudu no abi suudba en hunde suudba parce ala wadde wajibi lamde da wana droit wana awa wana demo fulande fu haala ko mun ko den do fati njaba yi ngara tan tonni mbi anka no vraiment hokkum kartal manga mi ngotante anka yaani ne non ah mi ne kam Allah mo mi ngotante do ada hanne andu to ngotante wala bi leed no mun ko ndar sa jama o vraiment be ngadra hunde sobe wana wiide dokka ah to de participation kay yibbe sapotan na yibbe no ngay tan jalti yibbe tan dara no jodi ala ala am kinni haaji mun maana ñande wote ne tare jama o yalla fa fangul ja sabio kabaru sud baba leydi ndi fu warte so halfine ne woni leydi ndi fu joomu nan way wadde fay so wadde non so joomu signi mali natane wadde nata e on joomu so ana sube jama hala jooda de so jeew oh en jaa imma dar be anda hunde ko woni la do woni ko ndarta jama fa ham tangal e yimbe yalta ka ngota be meden tayki e modi babbe e killaka dum fe yalla sari woni ko jabata be njaabe njalto be ngotana na kambe ni koyni ko hemabe sabi ana tayka e leyi modi babbe na ana pandi e majjun sande yalla hudun sabibu e modi babbe al andini jama o rafi famu woni kudde kew ndi laamu tuba ko de modi babbe meden arande tuba ko de wari leydi ni modi babbe kadi men de so kabe tuba kambe ngandi tuba fa tuba ko yiwi leydi ni hunde foof ko woni kaba tuba fuɗɗi jiɗa ɗum ala famni no ɗum duyo alhaali haɓo noon tuba ko l'école so wona joomu nangire force natta so soldat ta so joomu nangaka e force latta sota se pat bon ɗum ana holla ɓen ɓe jaɓay nde tuba ko natta e leydi ndi modi baɓe kañumen immi so haɓɓi e tuba koɓe jooɗi eɓe ɓe mari leydi ndi kudu abat ɓe jaranakiɓe ɗum waɗi hunde fof ko inde tubako ana henna inde laamu ana hen fof ata modi baɓe min jiɗa mais hande caggal ko Allah ko enen jeeyi ko e meɗen enen jeeyi leydi meɗen tubako wala ɗo goɗɗo wala commandant mp ɓiɓɓe ami taniraɓe ami miñiraɓe ami wona commandant wona juge wona goɗɗo jooɗɗen leydi meɗen kabaru mum fof ana moƴƴine ana haale ana waɗe ko yiɗa fof ana waɗe hen ko waña eɗen jiɗi eɗen jiya ko waña ko ana waɗe toñangue e jangu e ko nandi muɗum fof ana waɗe e leydi eɗen jiya enen nulaɗo meɗen wi manara minkum munkaram fali yugayyirhu biyadi fa in lam yastati fa bilisani wa in lam yastati fa biqalbi wa dhalika adafu liman ɓi adama fof alsilami sa a yii hunde ko ana waña mbaytira jungo ma ngo sa aɗa wawi sa a wawa kalda hunde koma mbaytira sa a wawa ɗum fof jankira hunde ɓerde ma bon an ko wari fuu a halta hen anda halta baylito a haajaka ɗum a walta e muɗum bon ɗum vraiment ɗum ɗo alhaaji famunino alhaaji famunino so wona dinaka wiyatama fati gota wiyatama fati kala haala suudu bahma wiyatama fati ko woni ko woodi e leydi ndi ko fati kala haala muɗum non so en joppi hunde fof ana bona ko boni tan watte hunde fof en mbiyata jama o fay pindinen jama o paama ɓe anna hono koɓe ko jangu ko woni dow mabɓe toñaki ko woni dow mabɓe ko soɓe immi ɓe daari ana wawi haɗede ɗum jaati yo jihaade noon neɗɗo hana an al alima na mobbona joom dinanke hana yoppude jama o tan ana toñe jama o ana yane jama o ana famɗine ana loƴine ko anka hunde fof a wiyata non ɗum wala ɗum wala faam nenno so wote ma ana wawi waylitinde hunde mbaytira hunde noon
so jama o be pami joni hunde joodi am woni cakkal ko Allah bortu fu gatto ami fu de mbaawi ittude so jomum yo député non so welay mi jomum jotta so jomum yo maire non so welay mi jotta e cakkal jomum en on joɗɗinta hujja ka timmino so jomum yo président non mo min jiɗa o jotta so a faami ɗum so bortu joɗi ka fu ɗum ka awe eso caggal jomum en gaddi mbi ha e andi jokka cuɓe e so a suɓi ko boni ko na a yoppi ko boni ko suɓama ka ɗum ko an we eyi nanno jomum so awi yimɓe fati gaɗa fati kaala mo feewi non ɗum wona faamu ko hani waɗede yo jonno yo Modi Baɓe amin mbiɗen kulaɓe mbiɗen jaagoɓe ɓe mbawa wiide hono koɓe gatta ko moƴƴa sodi ana moƴƴa tawi sonniyankoɓe mawɓe ɓe jiiɗa kabaru aduna fo ana faamɗe ɗum yo alhaali faamu noon hande faamu gonɗo e faamu gonnoɗo keño o walta joni mbiɗen jiiɗi sukaɓe ɓe ka ɓe faama hunde walla jaam inchallah e gardi tan Alhaj Mahamoudou Dikko e mbiɗa miila wonko min paami hen sanne ko wardata banggal e landi meɗen ɗi nenno aɗa andi ko aham banggal e woteji ɗi nenno ana andani ɗoni ɓe mbi hitande meɗen warol 2012 woni ko ɗum anni wadde e ley leydi meɗen ɗi yalla noddago homo joguiɗa e dendegal leydi meɗen ndi fo fata e oɗo golle omo waɗa e jaam o tilo e jaam keeɓe hen saagoji meɗen ɗum ni faame wote wona wolde wote kawral suud baaba tan yoɗen enen e koye meɗen meɓe cuɓɓoɗen mo mbiɗen on jomum caggal ko Allah ko an wawi nafude leydi ndi fuccuɓen jomum ɗum woni anni o nenno ɗum hana latade haɓ hana latade ndenduri e dow kawrat ley hen moƴƴata darde jama o faama hunde wote wana walte wona mani jokka min e jomuɗen walte woni hakkude amin batte ɓe galta partina min galta ha ɗum hana latade neɗɗo pamru ni hunde fo a faamay jonno hunde fo tanawwuro ɗum woni arabe mbiyata tanawwuro hunde tawe wi a jahowo ley ɗo mum fa codoya hunde hunde wasata tan tawata ɗon ɗum welano tawi aɗa wawi suka jiya goo ɗiɗi tati ƴeewa o so weɗima ƴeewa goɗɗo so weɗima ƴeewa goɗɗo so weɗima ɗum ɓi adama ne yiɗi noon ne yiɗi noon jokka alhaali o cuɓen enen du woni jokka hokkama yamirole hokkama e leydi ndi jiɗɗo fo daara ma daari heɓi wona noon jama o kañum suɓata caggal ko Allah ko hokke ono jama o suɓira no moƴƴi tinnoɗen du hono no mbirumi ni leydi ndi enen ndima ko meɗen e neɗɗa ko meɗen cuɓ wala kalis wala jawdi wala e aduna o ko wawi sodde ɗum ɗum vraiment ɗum kamɓeɗe darta jama hono wote laato honno jaagoɗe jokka yimɓe an jaaha nangga kuɗɗeji e juuɗe yimɓe fa gotno ɗum en ɗum ɗum ana yanni ɗum wona neɗɗa no leydi ana mawnani ɗum leydi ndi yo leydi teddude ndi lamɗo subahanahu wa taala teddini leydi aalima en leydi waliyaɓe leydi moƴƴuɓe leydi ndi lamɗo subahanahu wa taala teddini hafisu en qur'ana en on kew ujunaji kañum en leydi e leydi ndi leydi ndi wona leydi ndi neɗɗo fijirta tanno jama o soobo mi daara du neɗɗo mi cuɓata o tawi vraiment ɓi adama killifaɓe darten Allah darten moƴƴuɓaɓe gaɗa istihara ɓe jangga qur'ana ɓe du o mo lamɗo hokkata leydi ndi o laato ɓi adama moƴƴinowo laato ɓi adama moƴƴinowo laato ɓi adama moƴƴinowo so en cuɓni Allah mo hokki en fo ɗum woni moƴƴere men ɗo moƴƴuɓaɓe tinnoy ɗum ɓe gaɗa istihara ɓe gaɗa duwa o émissidaji tawi mo lamɗo hokkata nan dore.